Assalamu alaikum. Hare mi huli kam fomitori kam partage na video ha o hewto ya duwabe mo be handade no andirden no en yi ha joni campagne de propagande mascarade mabbe de nouvelle constitution ino continue ha joni de wonno be wulata be hersata be sumata be do tako dare laydi be woni wadde ya dare laydi be woni rewde mudum asika ko avion je be woni wadde campagne mabbe dare docteur Bernard Goum hedde fore on to dare yaru be Fuuta Jalon dare laawi din dare angal laawi hakkunde modon e Allah si beedo jolike inni si tay on voté o constitution do anawni ayi hôpital lekele maden si yama 500 kambe be yobante 85%, cela veut dire que hare kambe be yobante 450 ara ko 25% yobanta horma ko fenande labone goto ta on eta goto wotata on constitution mitoli ko mi jeejion waton jabu CNRD pinaw waton jabu CNRD fenanaw CNRD ko haaju mabbe be joki CNRD ko himbe fenaybe CNRD ko himbe be nunda CNRD be fenani en 5 septembre be manipuler en fop meden 5 septembre en i be respectale art haye goto mabbe do kadi be fala en fenande pay ko fenoji Mamadi Doumbouya ko feno Mamadi Doumbouya konon konti on ko président de la République konon konti on ko président de la transition menen andi Mamadi Doumbouya est déjà érodé et désormais caduc depuis le 31 décembre mimi konta Mamadi Doumbouya ko hay ko président de la transition puisque non jamano seko de Mamadi Doumbouya e be noddirde mo président de la République be noddirde monsieur Ba le premier ministre be nabe premier ministre on abe ministre de la jeunesse on abe ministre des transports o dakkali won do hiide do ni be jawdi ka hoore ginen be pinde hoore ginen be wadde ko be fala mi tori ko mi jeeji on waton jabu jokkude beedo so jokki beedo den be uno yo ko non jokkube mo be hikkoto yeso si bi tawto am baaw donc mi tori ko waton jabu feno o fennamo dare laawi medeni en ala laawi en ala réseau en ala média en ala hay e fu en hay e nokkigo e hikake e der aduna allah yer ko mi jindi kon mi hii mi yay laawi autoroute mi yi hay aduna no nyawli be laawi fi yo be kontin donc mi yewto do wonde wotere si lando si o pawli o kani o hulbinike hay aduna hay Arabi Saudi marde jawdi mudum si be ari be yi ko do wona jonere mbudi nyawle fi gollugo lendi be inna o be na o do welade be to jonni be do ko yebe droguni ko nyaamu be droguni ko fiima be ni donc yetta e tabu mabbe be jonnale harabe ala no be hettiral fi honno andite mo e fendo be yawno forum Dubai be prometana to mi anda ko 500 millions ka ko 200 millions de dollars hay un franc be o kaga e don andi kadi Chine be prometano ton kadi buudi hay $1 be jonnako puisque no holaki dum non continuer do watangol Mamadi Doumbouya mon no hidi do e sanni mo mawba o yahti salire Mamadi Doumbouya mon no hidi do wona aden jonundudo so fotani o ko sukani si buroyi do o bittinay hay maninkabe kelube be kala memmino do be hergemo komi torion immoden tawti opposition dartonen par tous les moyens légaux no libiren i dakkali do no hidi do si dum non fe'i hare mede tori Allah walla renu militant be fu parce que kambe be sikude ko FDC on memminde yigereji do be sikude ko dum me faame hunde wodere si Allah wala no jabi en immota en fop meden sakkore Mamadi Doumbouya waten hulu waten jenjo mi hiwrke jamala ginen fo mi tori ke Allah e ma bori hetto e do jammo e foni ke mengi e billo ba harahi be wori selle fi honnu yon andu jama on biltike jama on billike jama wala hebude ko nyama on duwa ka manipulirede on yi ko fe kon kadi hay Dakar donc mi tori ko mi jeji on waton jabu sodede waton jabu yeyde dimanka ko mungo menen alhamdulillah rabbil alamin men tampa men jabata kadi hay sibe firi wadugol konko be bidon parce que mi hebido message information ji labudi ko yuru ton film be militaire be radiabe me de tori non Allah yo Allah lonti dum non gonga fino be tira Mamadi Doumbouya puisque non hola ko non ko wolande joro de don daro Mamadi Doumbouya be do na adem be nundube be do ko adem be feno beni ko adem be gollitirta salia mi tori ko mi jeje watte den en fop meden
immoral sakor den CNRD. Vraiment, le pouvoir du CNRD nous a ramené à des temps que nous croyons à jamais révolus. Kidnapping, disparition des forces des citoyens, assassinat, confiscation des libertés fondamentales, bâillonnement de la presse, autrement dit, une politique de la terre. Arami yuri on fok modo, mi jejion, watanjabu CNRD, fenanay, CNRD. Si mi wola ne fi Mamadi Doumbouya mono ide don sikay ko sama kala monem tellement me de andi fi yo neddo o yi neddo yeso makko ngodo wayre non ka min wallahi billahi haram yaadu competition Mamadi Doumbouya me de buri mo wallahi hara ko na yaadu gol fi budi ma har ko carte libante dum vote wallahi mi libaybe hakkuni Allah Mamadi Doumbouya be no yide do na adembe nundube na adembe marube kongol ko adembe anyambe adembe yarabe wikke. Donc be tori Allah yo Allah newna en présidentiel dale lamu newna ne Ali Bayanta ko kaso newna ne fone ke menge billo bay marwa ne mapuri Yunus Ayula be kite do jammo ya rabbe wurbe sey